assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon ɗo subaka altine hande ko widan tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kaylal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗo rafi mboros wawa hollude en caggal no subaka fof bani won debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla Mamadou mbani mba debbo Pullo mi salminima mi salmitimama no fewi kono mbiɗa jogui namdal min won ko haymi yimɓeɓe mbi kam a suusa tooɓo tawi mi accani ɗum ɗo gaccunomi ɗo ka hay so tooɓi arat kono ñande aljuma nde arani ɓe mbi noon caggal am mataw ka bayliɗo mi hulade tooɓo kono ko lawol ngol ko laaɓi goni ko ngala Amadou Moussa haaranɓe ha leera kamɓe joɓe sisiɓe fof ɓe mbi a suusa tooɓo kulɗa ko wota sayde min noon cikatnomi sayare ko lamɗam walla elle komi lamɗam walla sukara ɗum haymi hen donc haaranɓe ha leera en tout cas wonno hakkillaji mabɓe ɗo tolni fof koye ñamde woni ko ni tan ɗum noon ko noon sikala en jiiti bani min debbo Aissata Ndiaye no heewi wiide ni en jiitimo altine hannde o ɗum noon ko yettere Allah no feewi salminde yeeɓiyankoɓe men joguiɓe coftal e pellital yebdene kala subaka ɓe tampataɓe kaɓata e nenne kadi en tampata e habde so jarnudeɓe e kala e saaha yettude Allah kadi yettudeɓe jarnudeɓe e wideɓe tan no kala subaka foof bisimilla mabɓe kono kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah hande ko ɓuuri tengtude Aissata hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude e kelle gadane e jeyandeji leydi Sénégal ne wayno ko alhaali ñawore leydi meɗen Sénégal konngol ɗi ganduɗa ɗi ina lombi hakkude Ousmane Kane e Yaya Amadou Dia ɓeɗo kala noon ko ñawoɓe ñawore towde kono ɗum ko kadi ne tawe hen mayde musde nde ganduɗa nde yiyama e weekend o toon to Tivaouane noon tigui Amadou Moussa ko jayde quotidien udditta damal ko noon tigui nden ɗon jayde wiya hande de ko jiiɓoro woni ko yiya e nder magistrature leydi meɗen Sénégal woni tan ñawore towde nde ɓikolite wonde noon ko nguɗo gomu ganduɗa kam tambi kala ko fate banggue ñawoje to banggue laamu kañum tigui oɗo saaha hande ina wayno hefti alhaali o e juuɗe muɗum woni alhaali Ousmane Kane e Yaya Amadou Dia ɗum ɗon noon ɓe mbi tan de hande ko réaction mo ganduɗa o leeli yiyede no fewi woni tan ko goɗɗi ganduɗa ɗi kay ɗeɓe ponno haalde guila arande haala ka fuɗɗinde e goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko haala mo ganduɗa ko Madiambal Diagne kollidde wonde de ko ñawoɓe leydi meɗen Sénégal kañumen oɗo saaha hande ina jaawi hono ñawore nde maîtrage Diouf kañum kadi suuti hen konnguli so wiide wonde de o saaha jopoto tan ko kulɗe ganduɗa ɗe ina ponno kay ha joni tawede e nder waɓɓe retraité manam tan acciɗɓe golle ɓe tawi noon ko ñawoɓe to banggue magistrat ɗi woni tan ñawore towde ɗin konnguli jaaji woni ko jayde le quotidien fini dawri oɗo subaka hande jayde las ko addi nden kadi koye on fanno artinde wi koye scandale mo ganduɗa o koto banggue corruption woni mbuñari kay woni yiya e nder magistrature leydi meɗen Sénégal ñawore towde ɓe koliti wonde noon ko sanction manam tan ko kuule mawɗe oɗo saaha hande ina mbeya e dow omo ganduɗa ko juge Dia kam e Kane woni Yaya Amadou Dia kam e Ousmane Kane ɓe ganduɗa kay cuuti konnguli jaaji e to banggue corruption hollidde wonde moni kalen tuuma bandum wonde kañum de ñaami mbuñari ko ɗum noon woni ko jayde fini dawri oɗo subaka hande goɗɗum ko tawte hen ne wayno ko kalɗen nane ko enseignant kam e cuddiɗo muɗum wondude kadi ɓi mo ganduɗa mo yettaki duuɓi ɗiɗi kañumen de tawa ina ceeri e fittande ɗum waɗi ko toon to Tivaouane goɗɗum ko tawete hen koko nguuɗi omo ganduɗa ko docteur hono Babacar Diop kalɗo noon e ko fate banggue e to banggue ko miijete ko woni 3e mandat ɗo e Sénégal wiide makko noon so tawi ɗum laatima de coup d'état wodata kono tan de ma wat ko wiite ko hono filñitere ɓesgu leydi Sénégal kala e kuuɓal egal ɗum ko jayde l'observateur nden ɗon jayde arti e to banggue ha joni caɗele ñawoje ɗe ganduɗa ɗe ina teska ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de ko haare musde lombi hakkude e magistrature leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde noon ko lettre diaƴƴo mo windi ɗum hono procureur général tawi noon o windi ɗum ko ministère de la justice woni jagorɗo tambiɗe kala ko fate banggue ñawoje leydi meɗen Sénégal ɗum saabi noon ɓe koliti e ñalawma hande o kanko hoorejo hono cour d'appel de Kaolack o mawo tigui huccidir e ñawoɓeɓe walla mbiyen mawo loske tigui e oɗo subaka hande goɗɗum ko tawete hen ina wayno de ko ɗeɗo koye mawɗe ɗe ganduɗa walla mbiyen ko ɓeɗo tigui tambiɓe gollorde mawɗe ɗo e leydi meɗen Sénégal woni jagoɗo tambiɗe cellal kono kadi jangde e transport hani e kuɓɓam e to banggue nder leydi e to banggue ñawoje ɓe kolti wonde noon ko ɓeɗo de hande ina goni e golle keñoraɗe no fewi woni ko jayde fini dawri oɗo saaha hande goɗɗum ko tawete hen ko caɗele mawɗe walla mbiyen tana baɗɗo toon to Tivaouane ɓe koliti wonde de ko kawisa mawɗo yiya e mayde oɗo babiraɗo joom galle kono kadi e cuddiɗo muɗum hani
e biibe debbo be koliti wonde non ha joni ko kawisa mawdo ya hen kono kadi odo lettre mo ganda ko bindado tawi ko lettre mbaynigu woni kay ko addi kawisa odo sa hande woni ko jande l'observateur fini dawri o subaka jande libération nden don jande kanyum ari sompi tigi koy kandon hala ndiwi tan de ko enquête ko fate bangi odo ala haali tawi ko mayde yimbe tato jiabe e besngu ngoto kanyumen de tawa ina cieri e pitali ton to tiwa won be kolti wonde non ko kawisa mawdo ya e nder odon tana tawado ton be kolti wonde non ko lettre mo ganda o kay ina tawa e on don nokku do warngo wadi do tay non be kolti on lettre acci dum de walla windi dum ko mo ganda o kay ko Cheikh Ahmed Tidiane Kane woni kono lettre o wiiri ni ko to bangi lettre mbaynigu be kolti wonde non dum don holliri wonde ko bardo cuddido makko mo drubi nogas e joyi be tuni non koy bindi on don lettre kono kadi bi ko mbo yettaki hitande walla bien jaraw tan hitande wotere dum non de wonde be kolti wonde kanko de ande waddum haw haljiti ko on tumo o wadi hoore makko yarga kanko Cheikh Ahmed Tidiane Kane non imbi ko adi tana wone wada ko on tumo non o yubbinno ko fati bangi hono jimdi o wali ko yimdi e jimdi Allah ha kay nangege walla bien ha jammo jengi hay got non famane makko hono cadele metti walla e ko way non kono dum ko non police scientifique kanyum de yehi ton ngam ƴettude ko fati bangi hono gede de ganda de en wa walide be yankedo be koliti wonde non ko wiite ha joni ko bartide ko ene gasa tay dum non laatay kono kadi be tawi ko ganda ko lelde e be ganda be ko gosde mabbe de ina holliri wonde won ko tulmi e odo al haali mo ganda ko wargo be do tato jiabe e besngu woto ton to kawla ton to tiwa wonna Vox Populi ko dawri hande nden don wayli sawru mboggu nde artide koy kongude mo ganda ko horejo o CNRA wiite ko Babacar Diagne cudde kongudi e ko fati bangi al haali lombido e dido dumunaji kala woni série infidèle mo ganda ina woni yaade odo saha e der leydi meden Sénégal so wiide makko non e wayno yimbe beedi ina jidi haalde ko haalnani kon tan de moni fof ne andi odo série mo ganda ina dogo e der leydi meden Sénégal ko série mo ganda o de kalaw ko fati bangi gede nefnide so wiide makko kanko Babacar Diagne ne wonde de so tawi andari série o ma tawtan no gedde mbayni yodani kono kadi kongudi buri bonde dum sabi non kanko gardido CNRA o holiti wonde suude kongudi makko e fanno moni fof non ni wawi yaade no wiri e tos wala ton to khalas ngam haalde ko fate bangi hono miiju mudum kon tan de kanko ne kadi halata ko haalata ko dum woni ko gongdi e jesse bibbe Sénégal nabe non tigi jaynde enquête nden don ari koko yuti ha joni e ko uddi hakkillaji bibbe leydi Sénégal e odo sa hande ha ko dum ji sababu hakkilantebe to bangi gede leydi hani e to bangi gonka koliti wonde ko huli mawdi ina doki leydi Sénégal dum don non ko sa ko fati bangi domaine national woni tan jeeri e to bangi ganda ko woni jeyi e dendara ko to bangi leydi be koliti wonde non holko jeyi sababu kay ha joni odo décret mo ganda ko daranodo nyande sappo e didi lewru o hitan ujunade e nogas tay non ko ndudo wonandu kono kadi itta nyande jangoy mudum holko jeyi on sababu hande dossier din don ina kay guddi hakkillaji sabi non bitedo Amadou Tidiane Wane suuti hen ko ngudi so wiide wonde de baylugol ko fate bangi hono on don loi walla gittugol dum e ko yewti tagal nde o darna ina wawi jibinde hono révolution manam tan filnitere mon ne ganda nde ina jogi to fuddi kon tan de jogota ko to haari dum woni ko nguddi be kaali e der jayndi witende enquête jayndi le soleil ko addi nden don jayndi yilli ko tonto Casamance e wuro ene wiye ha joni hono kagite gonon wuro non be koliti wonde de ko wuro ganda go yihino ha momta e carte Sénégal manam tan gon nattiti wodde je on sababu non ko fitnaji bannodi ton itan windere temede jene capande jene didi 1992 dum don lombino ko hakkunde armée leydi Sénégal kam e finitinobe wonbe ton woni mouvement MFDC gon wuro non be kolti wonde de momtonoma halabe cier dum sabi non be bi ko besguji dongno dide ngarti e ndondi gandandi ko ndondi wulnode jaw kon tande odo sahande ndi bubti dum be kolti wonde non ko tolni e temede tato tayno ko buri hono temede tato besgu kanyimen ngarti odo sahande ina kay ngarti e je munen dum woni ko jiden ko ndema tigi mantinika woni ko min gundon besgu artiri e gondon wuro witengo hono kagite gaynde stade uddata arte match hankew kono tigi match mo ganda ko padanodo mbo Europe kono kadi Afrique den gandi to bangi haajon Ligue des Champions tonto dunde Europe e kolti wonde non ko Ligue des Champions 6e sacre kono kadi e record to bangi victoire uji woni tan be jetti ko tonni laabi jeegom on don coupe de on don Ligue des Champions kono kadi e victoire uji tigi deggondirdi tay non ko baddi di he goto wadani tay wadi dum ko Bayern Munich sabi non jande wi ko Bayern de ne wayno hono ha joni fusi walla bien dartini ko del Paris Saint-Germain gam jitri on don Ligue des Champions mo ganda non ko Flick mo ganda kam tegoni keblino on don kipo hulta monde de ko nati histoire tagal
lebbi sappo ɗi o ardi oɗo kippumbo Bayern goɗɗo cuɗɗen ko ngoni ko Emmanuel Neuer mo ganduɗa kay ko kebli ko ha joni mbiyen gardien de but kollirɗo wonde de jaɓani hoore muɗum tare kay woni waɗi match mantiniɗo e match hanki o mo ganduɗa noon ko Coman woni markuɗo bio ɓiɗɗo France najo ɓe kolliti wonde de kanko woni France najo jeenabiji woni 9 français markuɗo e to banggue final Ligue des champions ɗum woni ko jayani ɗi pini dawde ɗo subaka hande e kelle gadane Aissata non tigui Amadou haade en wirtade final o en dartoto hen seeɗa tan saabu hanki mi ƴewtidaki Idrissa Gana Gueye e classement o tigui o wonno e ban kono o fettani en gandi ko wattindi ko aɗa andi ko wiyete blessure ene boni e jour aɗa andi équipe woni mum ko wiyete ko hono concurrence eɗen gandi milieu de terrain o ene riche no fewi to banggue Paris Saint-Germain ha tengti ko wayno Verratti ko wayno mo ganduɗa ko Drexler ko wayno mo ganduɗa kadi ha joni ko André Herrera wondude e waaɓe noon ɓen ɗon foof hande eɗen gandi ko pondiral mawgal woni ɗon saabi noon nde o gañi nde donc ɓeyto profite occasion hande kepti place makko wadde hanki ne wayno final o entraîneur o ala no hoolare waddemo hen saabu gañande e wasdemo joude kadi aussi match demi final o donc ɗum ɗon foof ene wayno jouyi hanki haw wasi ne wayno fettiri on ɗon final mo ganduɗa omo jogino hen place no fewi est ce que place makko Amadou feñani tan bon eɗen mbawi wiide feñani so tawi ko haalde gonga place makko feñani saabu hanki oɗo mo ganduɗa ko Herrera haysono tawi en jii hanki faiblesse mawɗo wonande hono Paredes mbo manam ittude place makko ene gasa eɗen mbawi wiide feñani à 100% par ce que enen to banggue meɗen mbaɗi Idrissa Gana Gueye ene wawi wadde ko ɓuuri ɗum kono no jirɗen no fettirta ni paari ene ɗeeɓi manqude en no fewi to banggue mbawka makko ko wawi ka e to banggue récupération e to banggue darde to banggue physique ɗum noon foof on manque hokkiri ɗum à 100% en tout cas to banggue men ko miijo noon personnel ko tan woni hanki occasion ji ɓe mbaɗirata heewi elle ko Sénégal jouat c'est ça aɗa andi no mbiyami ni paari so tawi a daari hande ko équipe gonɗo e wadde dañde supporteur uji no fewi enana wirto ni club mo ganduɗa ko Marseille eɗen gandi to banggue France ko Marseille ɓurno hewɗo ɗo supporteur uji to banggue Afrique kono hande paari wi guila nde ɓe mbaɗi renforcé to banggue star uji ɗiɓe gaddi toon ɗi hande wone wayno dolɗe nana ɓeydi ha hewde ga e Afrique donc noon artude seeɗa e match o banggue occasion hay o treme occasion eɗen mbawi ko paari fonno gagnani match o par ce que bi mo ganduɗa hono Coman marqué ɗum on ɗon woni deuxiéme tir to banggue cadre manam tir paɗo e ka mo ganduɗa hono manam woni bi donc noon so tawi koto banggue paari en jii occasion mo ganduɗa ko Neymar occasion mo ganduɗa ko Di Maria occasion mo ganduɗa ko hono Mbappé wadde ɓeɗon foof paari ine mérite en tout cas marqude e match o no jiiɗani to banggue occasion hay haysono woni ko bi goto noon tigui Amadou Moussa en gartate banggal gongal woni yaade ha toon to Tivaouane ko ganduɗa kewi toon eɗen mbawi wiide ko musiba saabu tawde galle foof galle mo ganduɗa joom galle joom suudu muɗum e ɓiyum fo mbasi fittadu muɗum ɗum ɗon muusi won noon wiyoɓe ko bartiɗo ɓe ne mbiya o ko barɗo debbo makko o wari ɓi ko o warti kono noon Amadou no yirani eno tawrani hawnima saabu debbo tawa koye nder suudu kanko mo ganduɗa kanko woni Cheikh Ahmed Tidiane Kane ko noon wiyete kanko oɗo ɓiɗɗo gorko o joom suudu makko ne wiye Penda Ba o tawa koye nder suudu amo wasi fittanu mo kanko gorko o tawa ko dow terrasse ɓoggol ne woni e dande makko Amadou ɓiɗɗo o ene leele becce makko ɗum ɗon noon hawnimo so tawi ko kanko wari hoore makko holno ɓiɗɗo o lelori e dow makko ɗum ɗon foof koko ganduɗa hande Amadou hulɓinimo no fewi tawde yimɓe tato wasde pittali mumen e nder galle ko noon tigay sata no way hawnade ni no jande libération wi hande ko kawisa mawɗo ene wayno woni e ngoɗo wargo walla mbine oɗo tana ɗum kadi woni enen koye meɗen caggal nde darɗen oɗon article yimɓe hewɓe ganduɗa ɓe ko ɓaddinoɓe on ɗon sukku gorko ciftoren tan o jibina ko 1989 hande o sa daari ko duuɓi 31 debbo ko duuɓi 25 ɓiɓe o ko hitande fawde donc ko neɗɗo mo ganduɗa ko suka joguiɗo avenir yesso en jaani foof holko jeeyi sababu oɗo hande ina dartina gurdam muɗum dartina gurdam ɓiyum dartina aussi gurdam mo ganduɗa o ha joni ko cuddiɗo muɗum te en gandi no seeno wayni manam noɓe tawrani tawede wonde kanko mo leeli dow terrasse omo mayiri noon kono kadi ɓiyi ko en hippe becce makko walla ene leele juuɗe makko eɗen gandi so tawi wiyama ko on ɗon wari on ɗon ɓiɗɗo wari debbo muɗum en tout cas foof nana e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko police scientifique kono kam hande o hay goto wawa taw hokkude version muɗum tade woni ko Allah tan kamɓe tan ko ɗum noon tan waɗi kadi ha joni anda holko jeeyi on sababu kono kam enen to banggue men no keɗirɗen ni walla no jiruɗen ko fate banggue hono seeɗan ka hono ɓeɓe ganduɗa ko setiɓe makko kanko on ɗon gorko biyeteɗo Cheikh Ahmed Tidiane Kane ko
gorko mo ganduɗa o ko adi foof diine yanke jiɗɗo diine kono kadi jiɗɗo liggey bawɗo kadi aussi hono ballo ɓesgu muɗum woni famille muɗum kono kadi korsinɗo yimmum mo ganduɗa ene wuuri ha hande yummiraɗo donc noon eɗen mbawi wiide ko kawisaji mawɗi woni ko jaggui Sénégal e oɗo saaha hande eko yiwte ngoɗo wargo kono kadi eɗen gandi foof nanɗo ene wawi wonde tawi wonko muusimo o waɗi hono ko waɗi ko manam o wari o wartori ene wawi kadi wonde tawi ko won goɗɗo tan ari welaka ko woni ko walla wonko yinno wadde tawi ɓe ɗon e on saaha wari foof nanɗo kono kam ene waɗi jeddi mawɗi e kawisaji woni e ndeɗo maade saabu wiyanoma kanko gorko ko tawa komo waɗi hoore makko yarga e dow terrasse o ɗum noon aussi mbiɗa sikki jandeji keeɗu jeddi ɗum ko letti wonde hayso ɓoggol tawama ɗon kam tawa kene woni sara makko ɗo kanko mo leeli o weltani wadde ha joni ko kawisaji mawɗi woni ɗo noon tigui Amadou o weltani te neɗɗo kadi ɗiddude hoore mum kadi ha wasa hen fittandu ɗum ɗon ne kadi weeɓani ine hamni kono foof ma enquête o hollit ɗum maɓe mbatta loskoli ganduɗa mataw ma yaltin holko saabi e kadi soɓe mbaɗi autopsie eko way noon maɓe gandu holko addi wargo ngo saabu so tawi debbo makko tawama ine ɗedda ha wasi fittanmu kanko ɓoggol nani woni sara makko ɓi ko nani leele dow makko hulɓinima Amadou Moussa hande te kadi sa ƴewtidima e koɗorde mabɓe no hollirani woni ko ganduɗa ina yeewi saabu ina woɗɗodiri e galleji hande so coow dañi toon walla ko way noon hande haade hoddiɓe arde saabu mi sikkani so hoddiɓe ine ɓaɗiɓe ɗon saabu galle o to woni ɗo ina waɗi isolé no feewi sa ƴeewi e image uji ganduɗa hollirama ko noon ɓe mbi ko banggue natirde Tivaouane to sara station mo ganduɗa ko EDK gonɗo ɗon ko toon galle o woni kadi ko galle mo ganduɗa wona galle kewɗo yimɓe no mbiɗa ni ko galle joñciɗo kadi hoddiɓe donc noon ko ɓuuri hen ko hawnade ko mayde nde foof no wayni ala hen to waɗi to hedde tawi mabɓe gañanɗe e ko nandi hen ene holliri wonde ɓeɗo de koko kaɓima walla ko kaɓa walla won garnoɗo yiiɗi wardeɓe on saaha ɓe kapti haaɓe gañi hen ɗum foof hollirani goɗɗum ɗum kadi ko ɓuuri ko hawnade ko lettre mo ganduɗa o ina winda tawa e suudu makko kanko Ahmadou Tidiane Kane lettre kollirowo wonde min de ko min wari ɓeɗo min kadi rutti warti andi ɗum ɗon ha hande nana e juuɗe ɓe ganduɗa ko police scientifique ene gasa so tawi ɗum ɗon nawama eɗen gandi ma waɗi autopsie kono kadi ma bindi makko ɗi kadi ƴeewe saabu eɗen gandi ko jangguinowo ma yerodiri est ce que kanko windi oɗo lettre kadi binduɗo o kadi en général so tawi wona hakkillante no fewi to banggue scène de crime ene gasa hono ko wiyete empreinte digital makko tawi hen manam ɗum ɗo mi andano wiyete pular woni piɗeli makko ko dessine ɗo ko ne wawi tawe hen e on saaha so waɗama prélevé ma ande beele kanko windi hono on ɗon lettre walla ko goɗɗo windi no wawi foof kam en tout cas ko mayde nde ganduɗa nde kam mbiɗa andi ma ɗum heddo histoire to banggue hono enquête police mo leydi Sénégal noon tigui Amadou yo Allah laɓɓin ha laaɓa tan hollira kala ko ganduɗa ina suuɗino hen ha koreji mabɓe kono kadi sénégalais ji ganduɗa ɗo joni jaaki ganda ko woni nder ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓindu jayndeli moɗon ko tottete won adi janggo so Allah jaaɓi ko banimen debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heede noon e banggal caméra o Allah jarama on jarama e kettugol